alhamdulillahi rabbil alamin yettude Allah julde nelaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam ine wodan jiyaɗo fof wiide noon eɗen jooɗiri ɗo e radio Kaay radio régional en calmini noon directeur radio hono Moussa Harouna Mayga kanko woni directeur de radio o en calminimo kanko woni diɓe makko e monsieur Dolo kanko woni technicien radio o en calmini journaliste radio en ɓe en calmini hono madame Balil Gaye debbo cuballo moƴƴo o daño saha tawi bonnani saha o gonno ɓoggol o wiya ko Fantan Fantan ko ɓoggol pulagu fof en calmini noon pulagu ngu pulagu hirnangue pulagu funnangue pulagu rewo e worgo e ɗo e nokkuye wiye Kaay e nder leydi Mali ndi fof en calmini pulagu ngu alhamdulillahi rabbil alamin yettude Allah julde e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wiyama Fantan ɓoggol gueɗoji e jaaji Sadiga Sangre Boyal Makam sen mbi deede annabi dañi yaaba deede yaaba dañi Yasin yaaba Yasin dañi boɗele Yasin boɗele dañi Sangre boɗele Baccam boɗele heedere Baccam dañi Ganna Baccam e Nduubi Baccam e Jalure Baccam e Nango Baccam Pulago serti ha laaɓi Ganna Baccam ko Ouro yetta Ba Jalure Baccam ko Diawo yetta Dia Nango Baccam ko Boɗaro yetta So noddi fuɗɗo jaw dalle Birama Diaji noon so ya wuuro Guelaɓe e noddi Bamba ñigan dañi urɗano wasi urɗanota albarke ndimago fof albarke pulago fof Sawadi Diaji Yelle Diaji Tumune Diaji Demaka Diaji Jeeri Diaji e Darama Diaji Yaladi Diaji ni Leladi Diaji Sadiga Sangre Boyal Makama woni Hammadilo e Sambilo e Demboilo e Modilo e Bijilo e Dejelilo e Odilo e Ngarilo ɗiɓi ino yerade Diaji Sadiga Sangre Boyal Makam o Modilo jibin Dembo Mo Dembo jibin Maɗo Demba Maɗo jibin Amadou Maɗo Birane Maɗo Karim Maɗo Samba Maɗo Demba Maɗo Lour Maɗo wiye Maɗo Demba Modilo e Diaji Sadiga Sangre Boyal Makam o Demba Maɗo jibini Mamadou Demba Mamadou jibini Amadou Mamadou Bamou Madane Amadou min ndima kay Allah barke Seydi Ba leydi ndi wawi ko ñamde tewoji ɗeɗo kono mbawa ñamde gollere oɗo jooɗen e radio Kaay Souleymani Amadou Mamadou e Abdoul Amadou
njaayi Amadou e Yaya Amadou ɓiɓɓe Ala Amadou Junguro bijire la ja sadiga sanga bodal ma kam den sam bijire samba darodade pulo jagul kumen wari gayna ko nay baamu on den guuda samba yene samba jabba samba yagga samba banu samba guuda holi mbol yene keddel woni be jakirna be go sumanaɓe hayrankoɓe ɓe go sumanaɓe Sénégal ɓeɗo go sumanaɓe Mali bijji samba darodade fulo jaguru kumen way gayna ko nayi bonde guuɗa samba yene samba jabba samba yagga samba e barma samba e jobbo jabba dañawi jabba de selli awi selli jam bijim jammala jammal de jam selli dañawi sida de dembale arale fatale ali ali gudo jibab ceri yumma no di Saydou Diawando Hamma Sile dañƴo selli awi jabba samba cuumanajo bamum Lamine Saydou Diawando Hamma Sile selli awi jabba samba cuumanajo Lamine Bouro Deddar Hamma Sile selli awi jabba samba cuumanajo subakala e mbeelu bayil gayno won jege sama ñamani yarani yewti yahoɓe e nder nayi bokinayi caltal liggueji ma nenam ƴettam babam towama yanode arti ala ɗon yano Samba weeli jeeri ɗo noddi Moussa Harouna Boubou Alo mboɗeri jara side jalne side ñawna ñalade gawde ala fof wona tañire ala ci subaka law min mbalda ñamade jammaje mbeɗo mbakor bamum goleje nder nayi koyli bamba juuɗa fof kaala o neliɓe jamtore Abou Demba Ama jeeri subaka law min mbalda ñamade jegi samba ñamani yarani jewtu yahoɓe nder nayi bokinani tan tan ligay dimaɗi nenam ƴettam babam towam yanode arti ala ɗon yano Boubou Sara Samba weeli jeeri ɗo noddi Boubacara ɗiɗi Amadou jeeri pulɓu subaka law e ñaaruwal jeli ɓuso toño bajulo Allah to wayto kosam dañum koyli bamba juuɗa fof kaala noddi aynaɓe gueloƴel dia sadigue sangre boƴal ma kam wimoɗon golle galliɗo haalede haala wattinto ɗo noddi jonke Aissata Hamma Sile dañƴo selli awi jabba samba cuumanajo jonke Amadou Hammoy jeli so toon je baddulo Allah no wayto ko sam dañum koyli bamba jeeɗa fof kaala o neli me jangtore rodi hawa Hammadi kuno bo jam kuno elas kuno ñaay kuno sillo kuno sala kuno dembo kuno yero kuno paari kuno bayi kuno mo yibdani na jaatu na yuma yo law ganna bacam mon wiya hawa digel min mbalda ñamade jammaje mbiru jeddu so toñi bajulo ala do ko sam dañu koyli bamba juuɗa fof kaala yumum huley wuldu noddi Moussa
Moussa Sambilaji hamma siye jaɓi selli awedi jabba samba cuumanajo min mbalda ñamade ɗo noddi caɓa aali hamma siye selli awedi jabba samba cuumanajo leydi wawi ko ñamde tewe ƴiya kono mbawa ñamde golle ɗe jelɓu so toñde bajjolo Allah waɗi kasam dañi koyɗi bambaji wiɗa fof kaala baalel gal ko ɗo woni jaru ɗi woni nguroji alja ko ɓoggoji ɗa goto ɓoggi ɓaleji ɗa suudu ɓaleɗo ɓoggi ñawdoɓe ñala satude ara mani taƴi ɗo noddi worɓe fulɓe e rewɓe fulɓe sippoɓe e aynaɓe ɓe mbi so tawi neɗɗo ala ko waɗi ala ko haali ala ko jangtante e saaha ɗin goni nguroji alja ko ɓoggi weejiɗa dima goye toon ɓoggi ɓaleji jiɗa suudu ɓaleɗo ɓoggi ñawdoɓe ñalade satude ara mani taƴi mi waji ɗo e dono Ali Siley e Oumar Siley e Saydou Siley e Yero Siley e Abdoul Siley to mboroɓe doɗel o Saydou Siley jibi Oumar Saydou Oumar o jibi Samba Saydou biya Samba Bagayel biya mbonen jalaside jiide ñawdo ñala gawde ala fof gonta jiire Allah ciiral Samba yaɓa jaaruji naaɗo bamum Moussa Samba Saydou Siley to mboroɓe doɗel galel wulle nayi lawa pulo gulali ɓuje kacaji mbanmaji muulaji kaji bittiɗani sa tun jamma jenguiji tawi mi wima sasande kote kodde gaye dimaji mi wima Diallo subaka law e salka jeli ɓuso toñre bajjulo ala ɗo waɗi kosam dañi ukkodi bamma ñuuɗa fof kala kono Moussa Ruguiata Samba moodi wiya Moussa Samba Bagayel wima albarka Seydi Diallo jiwoyde nayi payinoyri aynaɓe nayyi nan nguroji alja ko nan ɓoggi koye jiɗa dima goto ɓoggi ɓaleji jiɗa suudu ɓaleɗo ɓoggi ñawdaɓe ñalade satude ara mani taƴi ɗo noddi Moussa Mamadou Daɓɓel to mboɗo gueseello guese momaɗo seytane caɓi jilo ngol potam nelantaki so
bawum ceerno ɗo noddi Moussa Saydou Yero ba wiya aɗa diidede nanu muroji al jakuma nanu ɓoggi go jiiɗa gotol ɓoggi walla jiiɗa suudu wallir ɓoggi ñawdoɓe ñala satude aramani taƴi so yooɗi wiye pullo so moƴƴi wiye pullo so woni jambaɗo wiye pullo albarki pullago ɗo noddi Djiby Amadou Seydi Diengou Siré paddaro Yero Modi Horkolde no wayo gueyle Allah gueyleyri mooji naɓɓiri Amadou Seydi Diengouɗi Siré paddaro Yero Modi Horkolde wima so pulu ɓuri wuro e ladde fof bañel gay ko ɗo woni afudine ɗo woni ɓoggol laamiɗo julɓe ini Seydi Koddo Adama Seliman Siré Samba Demba Ali Moutar Seydi Bouñanto Halwar kanko felliri nasiri haqqi fil haqqi o looƴi cirɗe gaydi maaji kanko usmaka lawe ñooro ɗo woni ɓoggol laamiɗo julɓe ɗo woni afudine ini Seydi Koddo Adama Seliman Siré Samba Demba Ali Moutar Seydi Bouñanto Halwar o Djiby Amadou Saykou Mar e Nadjibou Saykou Mar e Mountaga Saykou Mar e Ɗaha Saykou Mar e Habibou Saykou Mar e Nourou Saykou Mar e Makki Saykou Mar ini Seydi Koddo Adama Seliman Siré Samba Demba Ali Moutar Seydi Bouñanto Halwar o Mountaga Saykou Mar jibini Amadou Mountaga jibini ceerno Mountaga kanko woni amiral muminino Dakar o jibini ceerno Hadi Tall to Nioro laami julɓe kañum woni amiral muminino o jibini ceerno Oumar Tall ɓe mbino kosam yumma moƴƴango bottani ɓiɗɗo satude aramani taƴi mbi jangtore wattinto haala golle gardo haala kono ko haala wattinto tawi neɗɗo ala ko golle haydara ala ko jangtita haydara haaltaki so neɗɗo wuritina tan so maayi heewani woyede albarke no ndimagu ngu fof mi salmini ndimagu ngu funnague e hirnague mi salmini hayrankoɓe weeɗu jonguro o wiide Saydi Diawando Hamad Siré Dañƴo Selli Awedi Jabba Samba Cumanajo mi salmini mboroɓe Dondel mi salmini fulɓe Diaw Dalle Birama Diagne Wuuro Soya Wuuro Gueladio mi salmini fulɓe Raŋaɓe mi salmini fulɓe Waɗaɓe mi salmini fulɓe Uruɓe Sumanaɓe kadi on calminama e nder leydi Mali he
Bassirou Ba mi albarka Seydi Ba kanko woni arɗo waɗaɓe ɗo e daral Baali Kaye a salminama. Issa Abdoulaye woni Issa Sow Saba Ali Hammadi Sile Selli Awi Jabba Samba Cumanajo leydi ndi ñaami tewoji ine fof kono mbawa ñamde golle ɗe jewni galle makko ko Habibi Basiru toon Peri Anta Moussa Peri Samba ene ñaabina debbo makko ko Raguel Samba Raguel Samba Diallo to jaw dalle Birama Diadio wuro Soya wuro Gueladio beela kosam ƴogi mala joti yummum Oumar Thiaba Daouda Basirou Demba Diallo to Peri Anta Moussa Peri Samba ene ñaaɓil fernoɓe ndema teddini gaynaka tawi neɗɗo gollaji haydara ala ko wawata haalede de ɗo noddi Mamadou Moussa Sambeyni ɗo noddi sippoɓe aynaɓe ndimo noon albarke ndimago albarke pulago o sa ƴetti ɓirdugal ɓoggol a ɓiriya a faye nagga ɓiri kala jiiya ɓawla e kosam itti jeyaka hen pulago ngu fof salminama o wiyama purlungol jibi woni ɓirɗam yottaki kaɗam o woni leele
wiyama purlumbol jibi koto addi purlumbol jibi ko worɓe fulɓe aynaɓe sippoɓe ndenduno noddi wambaɓe fof waɗi ɓe na invitation ɓe jaggi gay ɓe mbaɗi e wuuro woto wiye lumbol jibi ñande wamba minen fof min ndendi min peesi ngol ɗo ɓoggol min mbingol purlumbol jibi aduna woni tan ko ñala tawi neɗɗo gollani haydara haaltaki sa wi noon woyami jawdi ma hoto woyam woy hoorema min mi wona mi wurde kono mi wona mayte ɓe mbi jikkuɗo ma uppu jikkanaɗo ma uppa hen kono bakilo anda Moussa Harouna Boubou Alor mboɗeri Dial Sidé Dialne Sidé ñawna ñalani gawde ala hen konta ñiiri Allah cili mboɗeri Sembo waɗɗo wiyete Galil baɗɗo barari wiyete ɓurlo ñantoɗo bagaji ñanto faɗɗa ñagueto ko haade jaje holno biri holno nawanaki jeeñol noddi Boubacar Amadou Samba Dande Samba Diri Adam toɓe wurde bano Samba cumanajo Demba Jamila Dolu cuwa Demba kadi ɓuurom jidda sal Fatiha ma jaam selli awen jabba Samba cumana pullan jooɗi nokkumu wiye jaamu ɗo noddi Moussa Ibra Hammadi Kadiata kumo maysa Fati kadi ɓuurom jidda sal Fatiha ma jaam selli awen jabba Samba cumanajo ide galel woɗi yile kar dogane joye ñawde ñalade fuldan jooɗi wiye faalaya kañum e Amadou Moussa ɗo noddi noon pullo baylo Abou Demba Thioyel saraji sa calam mbawi ha me wiyete Bara Tikka jamdi haala gonga baɗo jamdi ko wela fof sa jaggi men keleje kaŋe sappo a rokki ko bayla wi ɗum yo tafal yimɓe ko jala walla jambeɗe andu ƴettu wawa haɗa bonnu kaŋe ma jaayi ɗo wiyama May Sadio
di Mali Sadio jeyni worɓe subalɓe rew subalɓe ɗo noddi noon somi waɗi Mali Sadio baali gay ko ɗo woni Mali Sadio yarima e gomore yata malaɗe kaya ɗo noɗi taƴira Farba Demba Hamman jobba malal Samba Demba Paati Jenggen ɗo noɗino ceerno Beles Niass ceernal sernaɓe waɗi al waliyaɓe tikka moƴal te wiɓaɗe rimoto hoyno mbaɗe haaɓe Allah jeygu umrano muminina mi wima kay albarka Seydi Niass wiyete ruttaɗe ɗeji wiyata wona winda gaño wiyete yarima e gomode yata ma laaɗe kay cubal gaw hakkude safa wiyete jara illu wiyete tikka ma e weño wiyama ɓoggol subalɓe yarima e gomore yata malaɗe kaya tago dago hela kata saka dimaɗi so neɗɗo wiyama hunde mettinimi ko wonno ko tawta ko barkinani eɗen jiyata ɗo noon ɗi rimɓe yewteteɓe guila hanki tawi wona hande ummade technicien radio e directeur radio e journaliste radio en ɓe amin ñaago Allah e nelaɗo muɗum goto ɓe fof yo balɗe ɗe juut ɓe juuta e gurdam moƴƴam